أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون يا بير إرابي جلبي نهوفنون يا إخوان نفاقوان سفتين يقوين يا إخوان حال السومة رمضان دم بدا قلني يكون مناسبة من دون حال فنبتين قلوري hadaror e lewru e timmugo maaru en jari borama ɗum ha duuɓi ɓaawo ɓaawoji ɗo ɗuɗɗum ko ɗuuɓi go'ore suumaye ɗo luuren fanti kanon noon yonde julde suumaye ɗo luurene fanti haa ɗum waɗa biile hakkunde ɓuɓɓe adama e hakkunde mallum'en e aammi en hunde ko metti yaadoɓiraɓe kiita yiigo lewru ɗum modibbe sunna wala ko lutti hala man koppeetel ɓe mboli ɗum fof wala goɗɗo waddata kesum ha majum dow tokkaago hadisewol annabiju sallallahu alayhi wa sallam e dow jawngol deftere allah jamirawo wolwani hen haala suuma e ramadan ha surawol bakara o ƴooni hen en fuu meeɗen wala mo lutti o wiyay mallumen tan wiyay janngooɓe ɓe jannooɓe julɓe allah par allah ƴewni ɗum haa ɗo ngam suumaago man ɗo wajibi dow muɗum e luural baɗowal haa to darorɓe suumaye nde hempiɗaago suumaye ɗo naa nder deftere ɗum woni deftere ka luuraay luural man haa julɓe allah ɗum woni ya derɗiraɓe julɓe allah to en ndallotiri ɗo man allah ittan luural ngal diina islama yiɗa luural haala pamara har yigo lewru ni sababu man waɗa yimɓe fumdata malɗo juldata sababu man min kako ndarmi ka ɓuuje tadi ndawa non bo ko mbiɗon gotol kam pewe ɗon ha saka yimɓe yimɓe ɗo pewa masine ɓe paala e haala fewgo ɗon sababuwol gotol kam sababuwol ɗiɗagol bo yimɓe ɗo tuuma julɓe allah ɓe faala e haala tuumugo julɓe allah ɓe tuuma ɗum ɓe mbiya yeccata goonga ha giɗɗe lewru tatagol bo ɗum woytaare julɓe allah ɗo woyti hakkilanta lebbi fof ɓe ndarata ɓe annda nde lebbi darata nde timmata kuje ɗe tati on min kako kimmingimi waɗata sababu man yimɓe luurata ɗo fewoɓe ɗon saka julɓe allah haala lewru suumaye be lewru julde woɓɓe bo ɗon tuumoɓe julɓe allah har julɓe allah yi lewru fo ɓe mbiya jawata ɓen man ɓeɓe pewan woɓɓe bo ɓe paalata haala laarugo lewru yo derɗiraɓe julɓe allah sifaji man tati funa ɗum sifa julɗo timmuɗo allah ka ƴoni en en fuu meɗen o wona mallum'en ɓe fokoraɓe ya ayyuhalladina amanu ya onan ɗon nuɗɗinɓe min parliɗini suumaago dow moɗon banno min parliɗini dow ummatoje artunoɗe dow yeeso moɗon
suma ba don dum hadita go suna suna go woni sababu go woni go do hande do Allah suna yam go yargo e ma go dal yo dum do do suma hada min fu en fu min do Allah yo ni en hamaju o manki en do hiddo o yecce en do rama ko biya mun hiddi da Allah bana no farli ni suma do artuna be farli ni do meden suma go nyaloma ba bulu lamu kinange dana lawi ngam denton gedde la la kun tattabu ngam denton gedde wa to asu sababu geddal dum funoji shahawat suno bu haya suno bu hadan funoji do alla wi yalla suno man ayyaman ma'dudat yalla man seda lim lim ni de alla fambitini limgal maje do ngam hoynan go mu'minien fakabbo de pamare to goddo laari ar hitande lebbi sappo e goo fu wala suuma e gajibiiɗo nde wuro wooru tan allah tindiniri ɗum ñalɗe man ɗe limlimniɗe ɗo mana huɗe ɗuuɗaayi nden o yecci en suumayɗo ɗo dow meɗen sey ñawɗo meɗen sey jahoo jahangal yottingal hassiru mo ñaw jaali ɗum ha wawata suumaago allah yecci kiitama ko o yewa nde ramadan to yamɗitoy o suuma ñalɗe deydeyde o yewinogo jahoo jahangal to jahangal mo yetti hassiru allah yecci en summino to yiɗi o sumto jahangal bo to warti en faɓɓude maako o yoɓa ñalɗe ɗo sumtina nden allah o yoodi oɓe feere defñitoto o suuma e ɓedda kerɗo mbawata ngam nayewu mbawata yoɓen bo allah seni ɗo waɗi ɓe muuda mbawata na kala to goɗɗo nayi seeɗa ni fu wiya muudan aa sey to nayi man yetti ha o wawata bona fu jawmirawo wi fa man tatawa hayran fa huwa hayrun lahu ha muudugo man ɗo allah wi ɗum muddinnare ha miskin jo yo to ɓurni noon bo ɗum ɓuranimo hanan allah yiwanta sumu hayrun lakum onon jamen ellaji ɗo fu to na salori on suma ko ɓurani on yahoɓe jahangal e defnitoɓe masalan a to suumo wawata allah wini kuntum taalamun to on andini baraja majum ko allah wi lewru ramadan andu warandu ɗo balɗe seeɗa ɗo en ɗo nder ramadan nder maaru allah jibbini alquran diga al arshi muɗum waddir asamayu duniyaru jemmare laylatul qadri to ha alquranira nde kanda meɗen fotto ton woni ha en andirta allah no en dewratamo fu nder alquranire nde e ramadan ko mawni allah dardiɗini ramadan jibbini alqurani her lewru man ha laylatul qadri to ha alqurani ko wanginanta en hujjaji laɓɓer dina meɗen sendidira en gonga be fewre hey jawmirawo wi tomi wayi banni faman shahida minkum shahra ko moymoɗon yahaliri na jahangal o yeehi o tawama on shahida ko moywa to tawaɗo o yahay jahangal o jaalirɗo lewru darake ha ɗon lismake mo o suumo lewru ma to ellaji ɗi ndiwake ella ñaw malla nayo tampungu ngu o wawata suumugo malla soyde senwi her debbo ɓesngu ko wande hayda allah wi o suumo umrore allah nde nde wajibi dow meɗen olori o ɗifɓiti da goɗɗo tanma ɗum naskama ko moye ñawɗo ko jahoo jahangal ñalɗe man ɗeɗo dow makko nde o yamɗiti fu o suuma nde o warti jahangal fu o suumoɗe allah wiɗo muñana on hoyende o muñanayi on saɗende timmine limgal yewwa wali tukmilol iddata ɗo mawɗo to goɗɗo suumi lewru ramadan o suuma ñalomare woore o suumakini e ko on noon ko fooɗi en ha wigo noon ɗo yebago gohore suumay ɗo ɗum masibo mawɗo saka julɓe allah ya ihwan yimɓe ɗon mbolwa ko yiɗi fu wala labangal her ɗemgal muɗum ɓe lencita ɗum ha mallum en ko her jangoɓe ko e jangnoɓe ko hen madrasa ɗo wiyete hawan naf lewru darata nder deftere darata her ɓerde mallum jogo her ɗemgal muɗum lewru ar asama darato allah hokki en ɗo giɗɗe no en ɗaɓɓitira lewru jawmirawo ko waɗi en dewra ɗum fu o waɗi ɗum je yimɓe fufu bana wakkati jura allah waɗi ɗum zawal to nage wurake wakkati asiri to ɗoodi lattiɗi bana yewuji mum ɗiɗi wakkati magariba to nage mutay to nage muti wakkati esayi
to safa kuru wirna ke jajayri bode ndi wirna ke suba to bulu luangi na makala goddo far anda da Allah rewrete suma e boto lewru darake mulado Allah jeda ki wangini wi en sumu li ru'yatihi wa afturu li ru'yatihi fa in gumma alaykum fa akmilu al-iddata 30 annabi ri sumu her daror de lewru tundu darake dum sarri suma go modon sunte boto du darake dum woni sarri sunta go modon to yaaka mu wirni sababu dule on giyaa en timmine lingal sabande tati hidde sumu don to en sumu on giyaa bo timmine sabande tati hidde sumto don ni annabi jo yi o wolo ani do ma yimbe wa to ande bernol goto o wolo ani umma tore ma ko fufu ila yawmi qiyama ha yande darga lewru bo ha asama yete bibbe adama bo Allah wada en dum no yira lewru umrorende annabi jo wi en wata ande giiki lewru en suma do na seto en dun lara na ndu warata ndu nata gite men non non Allah ha ndu wonni kam fumu li ru'yati na se en dabbita ndu nyande en tammata lewru man do en dabbita en giando to en giay bo en kutini raba annabi jo wi go en timmina lewru sa pay tati amma en jodi en larata kadi ndu wara ndu nasta gite men Allah bo en mo ha ndu wonni non non foto ke en giando na yo bu ni yon babu wo yitare bo babu wo yitare bo do woni so ande dabbu bo yo moyi moyahliri lewru fama shahida minkum shahra do moyahliri wato yahliri do oda odon o yahaja aga odo ha ma ko safarna ki lewru darakir nukurema tafsiro be alquran wiyata hadara aw hadara albalad alladhi shuhida fihi alhilal o tawama ha babal lewru man dari do lisma ke musuma go to latta ke wato ande o ja o jamu jali na o tampu dum wata sumugo na o debbo kayli do ko besnudo sheikh abdullah ibn fudu ya allama rahimahullah dum in be hujoran be ko badi dum sheikh abdullah ibn fudu ya rahimahullah jamu daftar riyaut ta'wil tafsir al-quran burna mallum en fudo do jure mum o wi ha no kurende ha sura al-baqara de de ya fo les aya je de do dum dum aya je sura al-baqara ummu go aya temare sa bande je tati e didi ya go temare sa bande je tati e juyi to on lari ha tafsir di autawi wato on tawa wato de de ko sheikh abdullah wi ha ton wa idha akhbara mukhbirun an ru'yati baladin fa in qaruba fal hukmu wahid wa in ba'da fakadhalik idha ru'ya alhilal ru'yatan fashiya fayajibu as-sawmu ala sa'iri ahli ad-dunya illa anna ashab ash-shafi'i sahahu fil ba'id anna likulli qawmin ru'yatahum do bolle sheikh abdullah ibn fudu ya daftara mako safha dere o lutudu sa pam e jeego e jeena giddo laru go pellel man ko wi dum be arabiya do o wi to khabaru lewru wari nyo wi to khabaru lewru wari wardi boddo gidde be ngi lewru be ngetti yimbe khabaru man wari to dum badi dum ki taman goto hayi amado to dum wari to dum badi dum ki taman goto to dum daya ke o wi fa kazalika to dum daya ke bonon non to lewru man yi ama gidde bangude wato ande jangude wajibi sumago do yimbe se o lori o wi amma sahabo en imam shafi rahimahullah be sahidi ni to daya ke kam kala yimbe fu be gidde mum to on bolle sheikh abdullah ibn fudu ya hadi ya utawi utu be de rewel sapan e jeego es e jeena hala lewru do dum do wada bonon daaji baawo do masin soyde sundago julbe go ore sumay soyde juldu go julbe alla yande julde sumay dum do na dum hande wonde julbe alla dum jomra wadi be be fottu be na e luru be de walla tata ko sababu lura la julbe alla yo komi yi atado dum hande wonde do wondi be men kanju wadi de bilnude do men
dole men sai tufale wurmu en dabita to Allah holli en ngi en suma to en ngi ay en timina lewraara do sappane tati en hidde en suma en daran hala nan nanti radio abu bal kazaini television wini mi wodi parabolik mi yimɓe ɗo juula alkajaber ni ol kazawol en waran do hala ma derɗiraɓe julɓe Allah dinana ɗum fijirde lattake ma ha ɓawo ɗo goɗɗo mo wala andal halaman sam dara wolwana julɓe Allah ko woni wala andal halaman o jangay o feeray kalima on goɗɗo o wolwata pat be laanu ɗum mallum jo fu ɗo nana nden o fela yimɓe dow man hoora ɗum dow yebre wonde feere kamɓe mbaɗata kaza o siwa feeruɗo o anda konguɗi modiɓe ko wi dow man nde ɗum lattake wato ande wala aynowo o wiya ko o yiɗi fof do julɓe Allah ɗum warta ban haala jaloore haala jalni ɗum ni yo ɗum ɗo ɗo ɗum masibo kulniɗo masibo goɗɗo fu ɗara ha mansimmu tagu wawata ko modiɓe bindi man jangata heftata nden wari ɗo wolwaɓe bollemu fulfulde mu ɗo yimɓe ɗo fela yimɓe feere ɓeɗo darna lewru ha kaza ɗo waɗa kaza ɗum ɗo ɗum ayiɓe mawɗo e hanay yo ko muhtasar wi mi wolwani on ko alqur'an wi nassimuɗum ko tafsir o en mbiya sahida to goɗɗo an ɗo wolwa ɗo wiya sahida mo yi lewru to ɗoɗo ɗo wato ɗum hunde go ɗum hunde nde himmiɗinide ha julɓe Allah fo muftasar komi wiyani muftasar ɗo nde hujja hala saba imam mali khalil rahimahullah ha o windata nde ɗo aran man ɗo o yecci o wi ko wolwata toon ɗo dow konguɗi gonɗi dow fituwe diina dow masaba imam mali e kanjum waɗi mi suftani konguɗi muhtasar khalil ko wi haala tabitgo lewru gaala rahimahullah yasbutu ramadanu bikamali shaban aw biru'yati adlaini walaw bisahwin bimisr fa in lam yura bada 30 sahwan kudiba aw mustafida wa amma in nuqila bihima anhuma la bimunfaridin illa ka ahli wa man la itina'a lahum bi amri ɗume on khalil wolwata banni khalil ni lewru ramadan ɗo tabitira be timmugo lewru shabana to lewru shabana timmay lewru ramadan naatay ɗo o fuɗɗiri wiigo timmugo man ɗo sapan e tati toni shaban timmay sappan e tati lewru ramadan daraki seeto noy waɗi kanjum o wi awo biruya malla bo seeto lewru ramadan man yiyama shaban ɗo nogas e joynayyi lewru darake ɗo ka lewru ramadan naati yiigo ɗo o yayi kala goɗɗo fu sei yiya o yayi se kala goɗɗo fu yiya o wi biruyati adlayni be giɗɗe adili en ɗiɗo zamanu fu ɗo adili en muɗum e ko wonno adila ko wordina islam ko woni adila ko wordina islam goɗɗo mo wa'aki geddal mangal kabira wala o meeɗay soccotirgo be geddal mangal o wiyete adilijo oɗo lontiti bo gedde pamare yo to lattake noon jamanu men bawayi ni ɓa yimɓe mbayi ni na jamanu ferwata goo adili en mum kam no ɓe mbayi fo woni wiyeteɓe adili en ma suraɓe na ɗon se adili en ɗiɗo ɗon ɗo mi yiɗi siftinirgo yimɓe yimɓe ɗo tetori ha ɗo se yimɓe paɗi yiya kay ɗo ka wala biɗo noon wala biɗo noon awo biru'yati adlayni yiigo wato giɗɗe yimɓe ɗiɗo adili en malla bona adili en yimɓe ɗuɓɓe awo mustafida yimɓe ɗuɓɓe on yi to yiɗi ɓe latta ɓe lafif ɗo nder maɓɓe rewɓe ɗo nder maɓɓe fasiki en ɗo nder maɓɓe jeyaɓe ɗo nder maɓɓe ko moye lafifu nas to ɓe ɗuɓɓe ni to ɓe gi ɗo fitina en ha ragare ɗo maccen haala yiigo lewru mi wi on kuje tati waɗata fewoɓe ɗo nder yimɓe ɓe giyay ɓe mbiya ɓe gi tuumoɓe yimɓe ɗo saka yimɓe yiiɓe ɓe mbiya yiyay e woytiɓe ɗo saka yimɓe ɓe darta lewru to kuje man en ballotiri ha tati ɗo lural metata haala yiigo lewru kam enen on yeeɓi allah wangini suuma e dow men farli ɗini yecci en to en gi lewru suumen e to ni en jaalirani lewru en suumen annabijo wanginani en nde suumeten to en giindu ko to artundu timmi modiɓɓe sunna windi yecci en giɗɗe adili en ɗiɗo ko bo jama are ɗuunde nde dalila hawtata ɗum dow fewgo
ay ala wato hunde metune ko warata yimbe do julbe Allah ho sifa hefer be nasifa mu sifori hore mu fewgo julbe Allah wadan geddal fukam ndena o dena do ba annabojo amma fewre nasifa julbe Allah o yai lewru o wara o fewa yimbe o yi lewru on meda ka on yawan tawa o yai o do julbe bo o fewi ha o jambo yimbe sumta lewru ramadan du timmai malla bo e suma diga ndu daraki dum do dum don saka yimbe ya der irabe julbe Allah to yimbe julbe Allah wallo tere nukure fu dum kadum timman mawdum man do fewre do saka yimbe tokkoto dum miraju tuuma do saka yimbe yimbe be ngido e pewan be ngi ay Allah rentini en inna ba'da dhanni ismun qa'ida no lewru irete bo bato be ngecci en dum yigo yimbe dido adili en na fasiki en malla bo jama'are duude on yi lewru man yo o wi ko babal man do laabi tal ha berni on mangol bo yimbe dido tan wi yi to lutti e fani yaa be jaban tan don wala bi sahawin bi mis do do wada en ha duubi ba hodo ha men do laabi tal be ngadda lewru ha berni wol gongol fere be mbiya be ngi lewru katto be ngiri ndu kay kambe yimbe do mbiya banni mukhtasar ni walaw bi sahwin bi mis ko dum lattake dum do laabi tan ha berni wol wa yimbe ngoni den adili en dido tan wi yimbe pari yaay dole be suuma to adili en yo ke noy to be suumi ha siki sappan e tati yaake julde fay do laabi tan dole wala yimbe pangi ay adi lengo se kambe go ndori wi be jalanta be fewnal be be suuman sa pantati e go hitande den kam yo do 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 to le wi aka arande dole artundu timma sa pan e tati yo mallabo jamaare dunde on yi don bo wala hala adi la ko mabbe to be yidi bikkon mutamayizin marbe hakilo e to yidi bo dum jiyabe to yidi bo ande masalan be te ada du tawatur to yidi e robe to be jamaare dunde yo sardi majum kambe bo wala sababu fere ko fodata be kawta e pewa don bo famane du yano ko sababu fere hauti yimbe be pewi e ko non ami yecca on misal be yidi julde wada yo yidi julde wada wato ngam hunde fere be yidi jula jango yo do ka ay sababu yama ko wadi be kawta e pewa heba jula jango yo se on dabbita e jamaare dunde hauti fewi do no yake mabbe yimbe yian e ko ngam soggu mabbe e ko ngam dume yimbe sumi no gay jenen nden be hauta be pewa e to na wodi hunde hauta ta be do fewre wato jamaare dunde to wi wato dum bole wuro tabitira yo to le wuro tabiti bo dum huubi yimbe fu dum huubi yimbe fu amma goto ndu tabitata se her kanko giido be koreji maako kandu o wiyo laabi mum faridin illa ka ahli yo be boto yimɓe wanɓe darta lewru wa man la itina lahum bi amri ɓe paalay jotta ba en gonni na en paalay lebbi ko luuti lewru ramadan goɗɗa ema ɗum nde lewru fof ko inde maaru o anda sakko nden ndu dari sakko non ñalɗe maaru ɗo ka o anda to ɗum ɗo ɗo derɗiraɓe julɓe Allah hala lewru ɗo ɗum hunde man muhimmu ɗum lattaki ɗum ɗo himmiɗini ha masulin ha lamɓe tan ha julɓe Allah fu Allah yoni ɗo yoni wato ande kala julɓe Allah fu yo ɗum ɗo laarugo tan nafata en ya ihwan ɓawo setinago en tokkiten ya ihwan miɗon no welani wakkati man juuta en laara hala man seɗɗa ya derɗiraɓe julɓe en ɗo tokkita haala tiɗɗingo en ɗaɓɓutugo lewru ramadan daroɓe muɗum be hempiɗaji maaru lewru shawwal sababu man bo luure baɗanɗe her meɗen duuɓi ɓaawo ɗo luure man ɗo min ka faamu am kuuje tati waɗata ɗum fewoɓe woni saka julɓe Allah ɗo fewa ɗum tuumoɓe julɓe Allah ɗon saka yimɓe ɗo tuuma yiyan ɓe lewru ɗum woytiɓe ɓe laarata lewru ɗo heewi nder julɓe Allah ɗum ɗo kam julɓe Allah wawi ittugo ɗum fewannoɗo tuuɓa fewre muɗum nanta ɗengal mum metata fewgo yimɓe fewre fa sakko fewgo daroɗe lewru julɓe Allah fu to waɗi noon en laɓɓini haala fewgo kam wala ko ɗum nafatamo se o naata yiite tan yiite lahira yo en yiɓo ko Allah laani fewoɓe nder alqur'an Allah itta mo baraka her duya
den yangita mo her lakhira yo dida bolbo tumu go julbe allah allah renti ne na suratul hujurat yikko go yikkan go juldo kallu dum dum woda dum kabira geddal mangal ne na julbe allah be ngi allah ru afi ka be pewan be ngi ay dum am ba tuugi ko yalima ko tuuga e maada fewni julbe allah yibe lewru to do bo taw nanga dem gal mum be tum go yimbe tata bol bo woy tara ne gondu den do illa rata lewru en anda lewru ngon gondu den do ni tadum moyo yi anta en lewru to na enen julbe allah en do deni ha be yi anta en lewru a ema julda allah lewru ngon gonden o anda sakko ndendu darika o anda do en do goyti yo kadi woy tara de bo en ittande ya julbe allah do taka ko jin min gam billugo wakati mi yon ni kaame holla on sababu tahdidul bu'di wal qurbiro wato dayno go dayo tirgo berniji be baddo tirki ha gidde mabbe latta gote do no foti lolo wala ko modibbe sunna lutti ko petel ha ban banayri am ni fu ya wolon halama mi yetti on bo baawo do mo yidi fu madara do himbe wolo alaji di jaada sa be hala sa kalima on gol o woli fula gol o woli fula andu do jangirde kam yo kadi fela yimbeji o parla dum ha yimbe dai fa kaza on wada sa yimbe makka sumtina yimbe malla sunna yimbe dum do dum bononda to taw yottaki hunde dum acca yotti be wi'an yo dum don ha men jotta ko dodi banni en hebi en wada ka sejji en soda en keba en kebra dum yo dum do yimbe do bolo alaji do gikkuji yimbe ko wada sa dum do dum bononda en andi hudgo juldo dum dum fasikaku annabi jo wisi babul muslimi fusubun wa qitaluhu kufrun yo kadi tagu yo taaki heftugo ko winda ha deftere sa den wara wi'a do wol wona yimbe ala lewru no annabi jo wini o anda to kanko modibbo hadise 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 o anda ko makharjal huruf mi wi'ata hadise be sin yo kadi dum do yimbe pinanal dina dum na jalnugo yimbe woni o dina to tagu anda hunde do haadugo ha ko anda do to taw dari to ni dum tilim dayotirgo nukuje ha lewru yiete nden wato ande dum dum hitanta babal fere modibbe bolwi yottube istihadu woli mas'alatu tahdidil bu'di wal qurbi sababu man pat hadise on quraibu quraibu do mo wolwata pat kangol tugata ne wolwa ko yidi mido nana kaayi fi adam Quraybu nalama diga Madina yahi Sham nde o warti do o tawi Abdullah ibn Abbas ha Madina yami mo hala lewru o wi kambe be ngindu yande jumaare Ibn Abbas wi ataminin ha Madina do asawe min sedai min do dono annabi jo wi min o emata mo asumata sumo limbe Sham to tullami do julbe woni yimbe sumake lami do sumake o wi kai yo kangol gol daya go sham be madina no foti do goddo anda hala man sam dara wol wa hadise on quraibu malla wada kaset hokka yimbe o tamma quraibu hadise on quraibu leddi sham dimashqa do be madinatul munawwara do tamma dum badindirdum hatta munde ma goddo fere meda ya go makka sam o meda andugo to sham heedi o anda to madina heedi o laaray ko modibbe mbiyani dum o wada kerol ha babal mako bo wi'a ummugo wuro kaza o ya kaza to salake ni lewru kam wato gada ton ka hitanta do wala modibbo jo windi dum ko goto to en do waday non en bi en hitiran be gidaade nafsu min mi herdinan ha wuro am ummugo ya go wuro kaza o to sali ton ni lewru man hitanta ke ha do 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 dum windaka do deftere allah dum windaka do sunna annabi jo sallallahu alaihi wasallam do windaka do fikku modi be mustahidin windayi kambe kano be fondiri dayago man be fondiri berniwo wato leddi khurasana be leddi andalus to be wi dayago man wadi banani kam don kam hito hitirta hato khurasana woni do duya do khurasana do hales di iran on don nana iran ha woni funa makani hato andalus woni leddi hirnage biete dum spain dum do heddi be leddi france to dum daayi hakkunde man banani kam dum hitorta dum woni ko wondo defte fiku amma innugo wuro kombi wuro ka wala ha dum bindi dum tam wala bo ko nafata
har dina Allah tawbiya hunde ne olado deftere Allah yo daya go sham be madina modi be jeedi hala manna be jeedai be bi daya go sham be madina do wato duru go matali motorle nange be pudorle nange hatu duru dum biadai jaman jontaro na dum wadi alaaji keptotodi saaji hakkunde madina munawwara be wato hande berni wol sham dimaska wato tawditu di greenish en wiata en hutinirta wato hande saaji do dum saa gotel hakkunde majum ha en fonda ta kombi berni wol wayne wol be kan mawon gol taw wolo tafaddala han yo taw heptata ko en bindi den taw herdi ni hale wuro wiata ate to be jami taw ha deftere den windi ummugo wuro kaza o haya go kaza gidde man fera fera do taw yesata dina bo fijirte banani na derdiraabe yo hakkunde sham dimaska be berniwol madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam hakkunde man khattu tuli dum be biata khattu tuli wal ardi do luri ha berniwol dimaska ko windobe windata sapanta ti e joyi khattu tuli hamu ha madina ata ha madina sapande nay mutorle nange fere fere amaji be man fu modi be do windube do be andi hadise al quraib be mbol way ha berniwol fere daya bom bana sham be madina wala ha binon sam be ka be fondiri kam be fondiri khurasana be andalus to ndo be fu do tam be ndi ko matali man gotel fu ko bu ngorle nage man gotel fu be furnule fu gotel fu don kam dum duri dum dayi yo en bolule ko gonduden modi be fikhu mustahidi en rahimahumullah be badi be bindi Allah wadani be wato hande annawraji dum be bindi do sanjata be tawalno jaman du en tawido saaji do woda yake man geografiya do wala yake man do radioji do wala telefonji do wala televisionji wala bindol mabbe do sanjata hande bana leddi makka ha men do en do dadi liri saadi di en fade nandi hakkunde men be makka be madina ni be makka madina dum saadi di hakkunde men laaru to bo dum saa gotel hakkunde sham be madina do bo saadi di den bo en do nana en do giya fu jotta kam to foto to di nda ande iza amriya masalan bana television do en giya be juula makka de de mangari ba yake wada ta ha mabbe nange don ha do amen ten wi saadi ni masalan ban jam di nay ni be de juula magariba to taw do suumi ya berdam do suumi na ramadan yi be de juula magariba ha le suudu kaaba jam di nay taw suntana na na ge hamu na taw suntata na taw mu ya na na ge muta hamu dum yo non non gidde mabbe de makka bana makka tilmiri ni ha bernde juldo Allah to be ngi ha ton to ngi ha men en sumata ngam gidde mabbe en sumata ngam dum en ngam ko afa hande ni kure ko amma to ni kure luray ali ahiman ha kon bi badi bawo sirakaaji bawo men don don fu ahiman be man do kana fijirde nange do muta ha don don be ha woni fu da yindire fam yaake nge fuda ta gotel yaake nge muta ta gotel dum paddu wakati sa aman gotel awi kai ton kam de be yi ha men ayay do wadata ko wato hande sumay ma e fere sumay men fere do dum fijir go hakilo mudum ko woni non do wala Modibbo jo mustahidi jo windiya deftere mum fikku non do kam atahaddi bi mana mi do fe ana kala bi do non man fu ha de de babal Modibbo jo windi wi wato wuro kazao be kazao do ni man do yecca en haton kema di ambe nan do be do tamma berni wol sham ha ku waybu nelaado ha wahmu mabbe ha khayal mabbe tamma dum badi dum banel gomba o sirakaaji ni o lora on hakkunde wato hande sham be pirol ummu go sham wara hijaz be pirol kilometer ha jawu ha do ujinere temere nay e sapo jene be pirol yo kadi do do wonata non goddo wi'a umma do ni ya do ni do wato hande don man to nange to lewru e to lewru ya ka tan malla yiama tan hitanta do be iyasuji biyetedi banni do dum biyete hawa nafs wato ko nafsu mu yidi wi ko taw tokkan tan tokka ko ulama wi ko woni wajibi da burdube ko wi a tafsiru aya ka en jangi de sura al baqara innal bilada
idha taba'adat kataba'udi syami minal hijaz falwajibu ala ahli kulli baladin an ta'amala ala ru'yatihi duna ru'yati ghairihi wa in sabata dhalika indal imamil azam ma lam yahmilin nasa ala dhalik fa in hamalahum fala yajuzu mukhalafatu. Dum do onen ko burdubi wi burdubi do na deftere ko fiku en jangata ay burdubi do tafsiru re on maunde mallumen andine tafsiru re maunde wato ande o dede ko tafsiri hado ko mi jangani on do ko wi kam o wi to ni ande lesde dayo tiri to lesde dayo tiri daya ki man wa ibadaya daya ki leddi sham be leddi hijaz badaya ki leddi sham be leddi hijaz tondo hakkunde wa motorde nangi do hollan jotta hakkunde man sa'a gotel to ni o wi to lattake non wajibi do yimbe wuro fu wato sumura do gidde mudum ase kanko fondiri seto sa'a dum wato bakin hakkunde man sa'a nangi muta sa'a dum lambe lutta mutugo hato yo o wi to dum ko dum ka ko dum tabiti her lamdo fu to lamdo man wi ay yimbe man suma kanjum malam yahmilin nas ala zalik amma to wi yimbe sumo fala yajuzu mukhalafatu daga ta ko lutugo mo don bo holli en lural ka hajum e woda samon to julbe luri do hadafu islam warai hatu yo aseto les di luri ba kin sha sa nage muti hado jodi asa ala nage muti hato don kam to be ngiyay le ruwa mabbe be sumdata ni bolle burdu bi na bolle hani bo to goddo wolwa nan yimbe ala dina do acca waddugo kongudin be hore mu hey be madrasa darnata lewru be don no bada yafe bo be don yidi yullo Allah kan fu daraha Allah darni dum yo wato way be don no bara bare mabbe be bare nasara den be ngidi ha be bada julde nasara dum ni goddo wiya goddo julde Allah himbe bodo kedita mo dum won non ha na dum kentudum o wawata o anda o wawata o anda ko wete jande o dara o gulwa ko yidi fu do julde Allah bobo dum hunde nande wode dum goro bi adama demsi do anda ko wiata yo berni wol dimasta en bi do dayo tiri be madina ha de khattu tuli be wiata dum be arbu 35 ha sham ha madina 40 masafa hakunde leddi wato sham be leddi hijaz ha jaw pirowal do ujinere temere nay 10.5 km on daya go maju to kadi goddo hima kadi ha fondeten en biya do ni do to saliton kam wato lewru yi ataki usini dum wada kilometer ujinere ha en ponda sado ummo golle dimen der dirabe am en hidi gonga en pat ngam gonga on ko hisnata en ummo golle dimen kusiri yago duwala do wodi ha nange mutirta sa'ala nange nge bolo ramuta sa'a na wala dado turki duwala be kusiri dum fere burata minti sabantati to wadi to duudi on do yo ten fijir hakiloji meden mi yi on kuje tati do to en itti dum dural wadata fewobe nanta dem gal mo acca fewugo be anda dum karam dum nasifa juldo tumobe julbe acca tumugo julbe Allah woytare nde godduden bo en acca en dara lewru yo dum do to en badi non do lure man timman derdirabe yo kadi na noy masalan wato to le biya ka samba ha min do le biya ta ke tundule don o fu Modibbo siru yaye haman totto yaaka do tun lewru fa safai tattati lewru ndu on yiyayi dole mon ndu timma dole mon ndu timma seeto ni wodi on gi malla bo adili en ɗiɗo goo wi yi habaru man warani on be habaru naɗɗum adili en adili en man malla bo jama'are ɗuunde on yi wardi bo be jama'are ɗuunde fewre wala ton tina non ɗe fa safai tattati wala ko luttiyaman wala ko goɗɗo foti fewa malla ferna hunde fere ha darugo lewru malla timmugo lewru ya ihwan wala ko lutti Modibbo mbol wa herma ya ihwan wi ando lewru masalan wato ande haadi ha masafa wato ko wiyete masafa do yahugo bana dayago man yotti ha berniwol kaza ko ɓawuro babal kaza ɗon ɗon haaɗi ɗon kam wala dalila goɗɗo man waddata Modibbo jo goto windi ha deftere waynere ɗo kam giɗaɗe nafsu mi wi on ko waɗi bo mi wolwi ɗum bo ngam ɗum doliyam ko woni doliyam goɗɗo jeeɗata dow hunde nde wala hunde nde wala dow defte fruwa fiku ɗumen jangata ɗo wala hadisewol
ha babal her inama ummu wa kaza ya ha kaza le urman hitertake sai berni wal sham hadisi wal quraib sai bo kongol modi be sunna mustahidien da ya go hakunde khurasan be andalus to goddo man wadan diyasu wato himan bana ande andalus wato spain on via to andalus spain be tehran wato ande iran to himan nan bo don bose o mara daraja ijtihad tawon sai o mara daraja ijtihad jangudo andi dalilaji man pat o andi usulul fiki o yotti daraja ijtihad amma dina goddo wi'a tan non non dum fijir be hadina na yo banani do mallabo himan ha sham be madina wadan qiyasu modibbe panjeda ke amma fan ko wadan qiyasu don bo sai o mara daraja ijtihad to wala ijtihad kana sai acca to acca kana yimbe yan o mugaffalna wadaki hakunde sham do madina do wato kanjum mande go anda larele misaluman hakunde makka be madina na daidum na hakunde makka be madina daidum hijju be far andi dum daidum amma goddo man meedai wi go hakunde be madina kan tata be sunda kambe go ehe hawo fonda tado wato ande be berni wol gol woni ha mudum do ko badindiri tu wadai bana hakunde makka be madina wodo fu goddo man hirritai yo min ka kum yidi yeccugo julbe Allah hala lo ramadan do dum rukunul islam nangol to taw anda hala man do nanga hunduko wato wala mo taw foti wonnugo hunde do dina do ba hay ngoni do na goddo mustahidi no no wiyata no wiyata tina jannare mere warti mi fijirde goddo umma dara wolwa ko wadum barla na yimbe o fere kambe on giyata lewru be ngara be biya lamdo be subhanallah ele onnon na dum wadata ko yo derdiraɓe julɓe Allah min ka komi numi ha fikra am ɗuɗi komi wofata amma komi numi kuje tati ɗo watta ayi ɗon ayi fewoɓe ɗo nder men hala fewre ɗo mi waran doman ya ihwan Allah woli hala fewre inna llaha la yahdi man huwa musrifun kadab Allah riwani goɗɗo fewo partanda Allah anditatamo mo handitaka bo na goɗɗo dina sam o anda gonga o jaɓata gonga o yata yimɓe gonga yahata pewowo kam Allah on wi banni o handitata ko goɗɗo pewowo goɗɗo latta o pewowo ha pewo ha o fewana dina Allah fo o sumtina yimɓe diga suumay timmay malla bo o sumna yimɓe suumay waɗay e mbe taƴi am joo kana na ɗum julɗo Allah Allah wi handitata pewowo hani pewowo tuuba kala mo fewata yimɓe haala giɗɗe lewru fatto o tuuɓi en siwti hunde mawnde e ɗume haaje maako o sumtinta yimɓe ngalomare woore ɓe suminoka e jeenayi ngam ha o naata yiite o halka jomirawo wi fa najal la'nata llahi ala lkadibin to jomirawo wetti agi sa annabijo wi banu israila banni en mbaɗana alyore allah do fewoɓe allah mo laani woɗin mo hinna e ɗum ɗoni goɗɗo wara sora les man ha fewana lewru ramadan e o wiya o yi lewru o yiyay yimɓe heɓa suuma o yi lewru julde o yiyay heɓa o sumtina ɓe e jurum ɗum no o halliri ni to o huusiti imanakuma ko ɗelmi yo jawmirawo on wi banni ya ihwan utila alharasun jawmirawo wi allah laani fewoɓe alharasun humul kadibun annabijo mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam wi ayatu lmunafiqi salasun alama nafikijo kuje tati annabijo wi nder tati man o woni o wi ida haddasa kadaba o wi to o yewti o fewa noy noy ha julɗo allah a yiyay lewru a wara a hawta a waɗa dabare a wiya yi lewru heɓa ɓe jaɓanama heɓa ta julɓe suuma suuma e muɗum ɓe suumino gay jeena a fewnaɓe ɓe sumta suuma e daraye a fewa a fewaɓe wata heɓa ɓe suuma suumaye na ɗum cemtuɗum ha allah nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi annabijo wi ha hadise o cahingol ngol bouhari be muslimi o wiyo inna alkadiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila annar wama yazalu arrajulu yakdibu wa yataharra alkadiba hatta yuktaba inda llahi kadaba na hulni ɗum annabijo wi goɗɗo ɗo wato fewre ɗum hollan goɗɗo lawol fasika ko fufu fewre ɗum hollan goɗɗo lawol fasikako lawol fasikako bo lawol yiite kanjum nadata ɓi adama yiite goɗɗo seedari ɗo fewa taskita fewre fewa wumbita nde fewa ni ha o windere allah o ka pewowo kadi na en andi ñiddu ɗum ni goɗɗo lewru daraye o fewa yimɓe o wiya ndu dari yo non noon tumugo julɓe allah bo annabijo wi iyakum wa zanna mi rentini on ɓe dikke a yikkana yimɓe ko woɗa julɓe allah yi lewru a wiya en giyay ɓe fawan ɓe giyay to ndu kadi
kanjum muhtasar fuddiri en wido to yimbe pat yaale wuro sey yimbe dido adili en tan ha bernol mangol dum do laabi sharia jabi sey de be fewnata be sey den sumi sappan e tati en timmini ya asidu laabi fay tar wala mo yile wuro sam sey kambe do kambe pewne ngam gidde mabbe arande go tabitaay yo ya ikhwan jamirawi inna ba'da dhanni ismu يا آدم أي كان جلبك وراي ومن راغب أحوال الناس اليوم أدرك إلا تلوازي الدين لديهم ملاري ياك جلب ألا جوتا دو تاوان كل الألا أن فهم إريان غوغا كم كان جونون هوري إتنان دمي حاجة قطل سنة تايم برمضان وراي إكون حاجة ماكو سنة تايم بجلد وراي كل نفتا مو سوين دهول قو ألا كان جونون هايم ب يا إخوان dum do bi adama finana dum bi adama hidna hakilo mudum mala hajeji mala hadaf mudum mala be biya dum dum mallum jo mala bo be biya dum gazo mala be biya andudo masin wara wolwa ha masala ka anda sam fita yimbe bo do maka wala Modibbo jo wi dum wala deftere dum woni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun allah hanu en ya ikhwan kum min tarata on mi torata horan be non fu ya ikhwan hakkilango yigo lewru en ballo tirari go lewru te en gidu bo en hewtina lewru ndu her liman e lamido kambe on dunke meden hala tabitin go lewru allah handu en allah yafu en wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا فاستر عيوبنا يوم تبلى السرائر اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلي اللهم على سيدنا محمد وسلم